en yettima jiri jom yurmede humtidino to bangi aduna yurmede hertinde wonande julbe ton to tan lakara kanko tagi dendangal binde asamanuji kamelaydele o tagi jomu jiggol endam e korso umuydu men dar men kanko woni mo ngonga taw ngof jota ko mo pitale arjigaaji ngone tamande mum julene baju roy sian ko be timmodana babbe njol makka mo yimbe jinneji takrasa babo ne mum non pagorden monoji jettodi fewde nene babo njuro den halifa be jini e halifa be bangi dawrugol e tawno kala ni jida horo no bubron hore won wonan be nangi cigi bandirabe en garti e emission men mo gandanda hore mamo ngoden wadde kala saha woni paandaale yonta taw non ko do e television mon wala mbiyon chaîne mon titon de tv bade abone mbadon like ojon e cause de notification mbadon partager ne tawno mbodo heewi de dole limu ngandiyam dole pullo ko pulago tigi sikala bandirabe hande kadi en garti di e on mo gandanda hore ma ko ngenndiyanke ngana kono ko ngenndiyanke pamtude dilli ne tawno wona hala moko golloro golle ko golle moko golloro hala foulbe non ene keewide so tayi mayo heewi dejjat mbiden non kala do way wonde e kala do way wonirde ale sago en lokkitoyto mo ne tawno mashallah ko wone moko ko rendo ene sohli dum dum non bodo siki odo mo mbadden invité o hay goto ta dum presenter leñol ngol ne tawno golle de o golli e der leñol ngol ko golle tengtinde en haadirti ni yanna dum non ko winndiyanke ngana ndokken mo salmina rendo ngo woni ceerno men ceerno abou si sawane mo sawane gacce bismillah seydi kume amadou mi salmiti mama yo majjar Allah yettoma mi salmini dendangal yeboobe television o ko di TV e walidibe mudum e gollidibe mudum e halifaabe dusobe dum be e dendangal yeboobe dusobe dum be en juri mama be en calmini be eden nyaagonobe majjere Allah yo yurmende Allah hurbe yo majjere Allah yettobe bismillah hewbe nanano ceerno abou si hande non wana mahamnele mamoudou so tay min bima holi gondo ceerno abou si holko jabato da rendo ngo abou si jeya ko ndokku meden to bangi rew hande non ko senegal najo si bu senegal jabbi mi senegal suurimi senegal rokki mi baw ko mo jogi mi ka e jaydi yankobe mudum e ngendi yankobe mudum kono min jeyami ko woron wetulde du bangi hartallo tulde gelloji tulde ole ciene dimi daneje ton jiyami to wete sare mbolo tulde dubango takki baba mal wiyanno cide cienel wala wobbe mbi cide cienel fo ko merodo bogge ko do don jeyami do wete tulde dubango komi kalajjo diwan halaybe machallah toran kobe hen halaybe hen lawon kobe hen non tigi eden bay wiido ko kala kala ne tawno fulbe ne ke wiide andude beyi andude bali andude pucci andude bambi andude gelodi andude kangé karis wa andude horum burdum machallah so tawi en garti mbele ceerno abou si jangi tan ko pular wala ala o mo jangi demde godde de jida tigirigi ha jone demgal men nini walgal abou wana wana ceerno ko almudu ko ardi fo ardi fo ko mi almudu acci mi ceerno mi ka ceerno gerel dimmel gel to bangi pular mbele sikki demde nana rende wala de janguden de den jangi demgal tubu ko farais eden jangi engle eden jangi arab eren jangi heddi ko ko demde kuccintede e demde men afrique deran eren kuccinde hen seeda won hen jejjitade en bawi no sarku lerde ngonden kayde ko nen jejjiti yalabe tum tawna eren jogi hen koy ngal kono odo saha kam ko dedo demde tan burden wawde gollirde e liggorati neddo ne janga ha humpito ko jangi ko taw wonani winndiyanke ne tawno winndiyankagal won ko namdi holko tagi ceerno abou subade wonde winndiyanke seyd kuma namdal ngal ene hawni kadi ene miti jabati won ko were subade won ko were dokke Allah professeur aboubacry moussa lam nde min jehi wadoyde lancement deftere werhende gila dawa doye mouritan o wi wona nadde nder suudu tan ñama ha reedu mum ha wara lelo tan hocci big tan wona e windude o wi dum wona bindol o wi bindol walla bindol ko dum gedal ko dokke Allah wona mbawka sinno ko bawdo fo winda won maaje mawde nana tuddini bindani mbadani haydara kono non
ko dum gedal kala ko Allah yanti e dow mudum wala kadi kala ko pellital dum biadno arbe biadon ko rubba himmatin rufiyata ayima heewi do pellital bamti linyol wala rendo enen nek mata ko pellital gal jogiden kono wana gandal gal winndiyankagal mi subi dum mi subake dum mi wurdi e murtudo mi wurdi e saydu kan mi wurdi e ngenndiyanko mawbe min baddi hen dalle mbede heewno hirjinde be windudi tenkti e murtudo wi dum windu windu saydu kan de ari do de wonno kam wiide yo windu o bindini kono ko yebbe bindu kadi yidde jaabade wonbe en yimbe windunobe e lejji fulbe ko feewani e tarik mumen e be ro lanci bangeju men ha teng kalam mi yobbe bindu cagal dum non be bimi mabbe bindu gor hem be fuka Allah ngini ko heddi ko ko newi hen ko fo non ko Allah newni wona gandal kala hen ko newi ha yatti do hen goppum ko gollannomi kala kala tawmi ngenndiyankagal hande en heewi fannuji kadi din do dogar do sa dogde woyannobe a dogde amannobe fobannobe ayi ha yettima tawi ko tuubu ko biet ko c'est pas productif tan jaatira ciagal tawmi ko gandal jogoto rendo ko gandal jogoto demgal ko gandal reeni demgal ko demgal reeni pinal kono ko pinal e demgal saaktata don ngenndiyanke goru yugo temetere ndeni leñol do dido defte temetere e jillu lelele temetere e jom duubi temetere wadde non dum don fof ko gandal ne handirta ni hanna ciagal ne gonda winndiyanke holde foti defte puddida windude mini windi defton seeda mi windani ko mi nukkindido arande ko re yukindade ni wona ko ni kebe ma tan ko o mo yenkini ngal do gandal ngal jogi ngal so non jogotono dum wona ko gufna wona windudu wete bindo fondo windudu be bindani gommi ko nyiklude be bindo fondo windudu ngenndiyankobe wetebe ngenndiyankobe mawbe wurbe hen be maybe hen be fondo windudu be kon non tawdi abou bakri musa lam wi ko gedal ko dokki Allah maraso Allah rokkima no palelma foti fof sa yi mayo artiste beldam teso yari yimbe fof dum ditto selli ko dum non wadi mi windi defti kewdo mi windi deftere won deftere bindumi wona kanje gonno fandare am woni holle en mi deftere wiyetende mon guide polar mi windi deftere wonde ne wiye du speak polar mi windi wonde ne wiye kayfatu jeyi logal fulaniya de kalda didi di ko anglais ko arab wadi kam windudede ko ngenndiyankoɓe jannano mbeɗa yano sandaga tan poti mi musidɗo goto wi onon ngenndiyankoɓe oɗon keewi haala oɗon jarno oɗon kolɓa te on gollata haydara o yaltini deftere wotere arab o ñigluma to o yennimi o yenni ngenndiyankoɓe o wi sukaɓe ne gummo caggal leydi ne gara ɗo gala ko jengi gala ɗo tugni gala haydara mbimoma reso mi windi aɗa wawi muulde wi kam mi yombimi ɗemde foof mo windane majji wallide sukaɓe ummotoɓe caggal leydi ɓe ɗum waɗi adorade ɗeɗon kono tawi mi fuɗɗima deftere weer hende guila dawa dayude mi fuɗɗimamade guila 1996 mbeɗa windade guila dawa dayi ko deftere nde gandanɗa hoorema hande hay sukaɓe tokosɓe e ene jiiɗi ɗum te ene jewta ɗum te ene kaala ɗum guila dawa dawi mboɗo sikki tan ko mbaɗɗa hen ko est ce que a meeɗi wadde ɗum e deftere guila dawa dawi ne guila dawa dawi mi waɗi ɗum mi waɗi won deftere ɓuuri nde welde yimɓe ko guila dawa dawi jiiɗi ɗum kono min ɓuuri mi yiddo ko annabi ɓalejo annabi ɓalejo annabi ɓalejo mi nani addi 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 coow kewɗo addi bruit ne hannirta ni hanɓe ɓuuri mi wadde temps par ce que 96 wa 17 tan fayan ma yesso kono wona ɗum wonno wonno adan o o jinnomi windude ko wittude koko faate iwde bindol e iwde limre ko nden jibini guila dawa dawi koye defte bittannomi mbeɗa jangga mbimi ɗum ɗo mbiɗa foti windande hen pula deftere kadi tiitode ene jeeya hen guila dawa dawi so tawi neɗɗo nani ɗum tan ene andiarandi deftere saɗa winde deftere jogui koko wiyete lowdi muɗum nder toon jogui kadi koko wiyete tiitode ko tiitode ene yeeye deftere inde ene yeeye deftere professeur aboubacry moussa lam walla joni mbaɗo no basel gayde walla cheikh anta diop walla joni singor walla joni mbaɗo no murtudo walla mbaɗo no saydou kane walla mbaɗo no hammeli sa wirtima deftere mbiyata ko yom sooto ko ɓe gandumi heddiɓe kadi ne mbayno ko cigui ɓe ko inde mumen inde neɗɗo ne sooda deftere inde neɗɗo ne sooda deftere sooda deftere ko jomum golli ko ko jomum golli ko titon nde ne sooda deftere taw nder o ala haydara taw nder o ala haydara ɗum ɗo no wiyeteno lowdi ndi
titonde na wasa bayde jirwude ha burta kono taw lawdi taw lawdi ndi buri wadde jencuti e luggidde gonga dum do fon wona e deftere kono bindo o omo way adorade titonde no binomi ni on way secretariade titonde omo winda parce que ngadan ndi bindam mi sagitorde pular nde jinnomi wiide ne ko atumare atumare e no robert ni arandi robert ko neddo wiete robert windi robert dictionnaire minen bintori atumare mbiete yo windi atumare minda atumare e wamme li kam woron waddu ngittum batumi sagitorde ujunnaaji nogas helmere ara dum don firti sakke titonde sakiti andal ko jidda gollude ko ha gayna sa windi dum ha gasi lodindi ha hebindi dum nyamrindi fo ari ƴeewa hol titonde waawnde mobde ko woni der ton ko fuf hol titonde waawnde fenyinde ko woni der deftere ko fuf so dum ala ƴeewa titonde hay so fenyinani ko woni der deftere ko fuf kono kam ende waawi yeede deftere nde hol ko tagi hamme wima wonde wata wat titonde inde de woni titonde deftere nde tigi rigi ha joni inde ma kam ko delilaji makko o jokki hokki en way ko nan bi mom robert ko nadu ko galim dictionnaire goddi inde ko men ma raw inde de ne manki dum ni dem tawande fulirani mo ha burti tawande noddi won ko yemaire ngitum bar mi saggi torde ujunnaaji nogas helmi torde ujunnaaji nogas helmi e woni de ro deftere jodi ndu wulere nde mawnde de temedde joyde rewol gila dawa day non kam nootima indi muɗum kanji fof eɗe noori inde majji kono gildawaɗe kadi noori inde muɗum sibu ko tarik tan tuggi gila allah muuyi tagde tagore nde ha yettanima temps contemporain e actuel mo gonɗen o temps contemporain d'accord traversi moyen âge il faut wayiti machallah defte ɗe mbinduɗa ɗe ene keewi mbaɗandi en mbawa wiide titonde deftere fof eɗen kala hen kono noon holno foti defte mbinduɗa mbaɗan kam ɗe ndiwi sappo hedde sappo e ɗiɗi sappo e tati heddoɗon hedotan tan sibu fuɗɗinoma limtandema ɗe to ne waɗi hen ko winda bon wonko mbiyaten deftere windade min wiyata ɗum koko winda nde ɗo deftere wona windade namde e jaabol pawiɗe e lahdari ɗum wona ko winda ko fira kamil o qur'ana wiyete koko winda ko deftere abou si windi kono mi windani kamil mi fir kamil walla battuɗa ɗum e ɗemgal battumi e ɗemgal nenwal ngal kono kamil koko winda ha pari sa ƴetti deftere lahdari a ƴetti deftere sharia walla a ɗefti deftere hadis a windi ɗum a fuli ɗum a watti ɗum e ɗemgal a waɗani way kono reftoni ka battu ɗum igguino e ɗemgal wona an jeeyi lowdi ndi deftere fof ni nde mbawɗa windude ma faggito e banggueji goɗɗi jattina hen miijo maɗa kono ɗo miijo wawa nadde ɗo tigui ɗo natata ɗo tan ko mbawɗa wadde ɗo tan ko suɓade kelmedi neniji kelmedi pular celluɗo deguiɗo mo gandanɗa hoore maɗa tawi nokkani hay ɗemgal gongal waɗani arabe waɗani farayse waɗani gueɗe baɗe noon tan mbatt gartira ɗum e ɗemgal maɗa ha rego sella faama yimɓeɓe keɗo nana paama ko ɗum woni ko wiyete a waɗi ɗum fulo reguinko kon kono noon ɗum ɗon ne kadi foti wona windude deftere sa ƴetti deftere mathématique a wajirtima ɗum e pular a windani deftere ka baɗɗo traduire deftere windude deftere ko waddeno anniɓe ɓalejo ni waddeno guildade ni waddeno dictionnaire ni wadde joɗade winde deftere tawa ko honono pellol ngola koyɗol muumo walla no deftere celluka ka ɓulniɗo hen jaaɗa bittuɗa hen tawa heydara winda joni deftere celluka dosde celluka pular fulfilde mbindum nde ndeɗo ko an mbimi ɗemgal foof jibdina koye celluka mum hay goto wasosde celluka celluka ɓulnete witte yiite koye nder ɗemgal jibdina ɓe mbi guiyal foof jibdina koye ceeddi mum wadde noon ɗemgal foof jibdina koye celluka mum ngal yaaja walla celluka ka raɓɓiɗa walla faaɗa ko ɗum ɗo woni ko wiyete ɗum ɗo ene ko celluka ko kono noon firti kadi wona neɗɗo foof wawi yiitude celluka ma gona ɗemɗiyanke gona coñciyanke gona bawɗo ɗemgal ibrahima lini walla jangga ɗemɗe goɗɗe kewɗe ko wayno farayse arabe ha tengti e ɗemgal arabe ngal pular ɓuuri jiddude ko arabe ɓuuri faggodirde ko arabe joni noon tawa ɗen ɗemɗe aɗa huɓdi ɗumen aɗa ƴeewa no ndellirta toon konngi no ciforto celluka mumen eno anene mbawa ɓulnade hen ha jaltinaga celluka ko wirtirene ɓenne ne sikke ko haala ɓolo wonɗon taw ko rondi ko mana e dosɗe ɗum ɗo noon ɗum ko fnam neɗɗo ne wona ngenndiyanke taw wona ha joni ɗemɗiyanke ene wona winndiyanke taw wona ɗemɗiyanke ɗemɗiyanke komo allah wenditi tigui rigui ɗon ɗo banggue ɗemgal so tawi a haali yimɓe mbawnananema kono noon deftere nde ɗo ne jiyaten woni annabi ɓalejo nde ɗo deftere nde addi colla ne fewi no fewi no fewi no fewi holko tagui deftere nde addude colla haala titon nde tan
anabi balejo anab titon der tan addi halaka ko non lodi ndi sa jangi dum kam haydara itataro ngari lodi ndi ko tugni ko e defte taw tawreta e linjile qur'ana ko der ton e defte godde taw ko defte tarikh dine l'islam ko yinnode tan feññinde andinde yimbe be e rendo go e balebe bi usta tindi wete ustare ko be usta ko wete tindi ustare e neddagal ko tindi usare e neddagal e be ganda balejo tawdi won yaabe waabe ni cheikh antene ha mbi ko balejo adi tagede aduno ndokki dalilaji mumen ha wiyam girmalji en wiyam ko homo sapiens sapiens en be do fo andama ko yimbe be ganda kany men gadi tagede ko hen liddi goto ko wete les jeunes et les blancs fo ko hen jalti wadde non don ngakkata annabi balejo waso wonde don nelaado balejo waso wonde don ko e tugnade qur'ana non e bamnobe nelede be e bamnobe wonde annababe nelabe wawde yaltinde hen wonnobe balebe be robindo wada yaltini hen wonnobe balebe e limore e limore e limore e limore mabbe wana inde mabbe e limore mabbe taw ko limore mabbe taw ko limore mabbe yero joni mi wima temede tati e sappo e tati annabi nulono woni hen nogas juy ko woni nogas juy jalti hen qur'ana goni hen e bible goni e qur'ana be nan to nan gayen wadde non heddibe fu ko balebe gonno e liddi goddi joni sa ay kam holi ben non wima adam ko balejo wonno no ko balejo wonno no ko balejo wonno eh adam ko wima sa won musa sa lam biya won ko yahudi yanke d'accord woni no ko balejo kon non ko yahudi yanke jegge woni hen balebe ku bal kuru zolgarna no dum den lugman en ko balebe ko annababe ko nelabe nan ton ha heewi bayno ko ci neddo wiira ko mi anda kono ala gandudo dum ko mbodo siki kada hala ko wel matan ne tawno alla ko kanyum ji gandal mum kala mo wela ko onono mo totara dum non siki ala en ngarat e ko buri jojjude buri jojjude ko ndedo deftere alqur'ana teddu mo gandanda hore ma ko an firi dum do bangé fulfulde do bangé bindul kono kadi a firi dum elle do bangé hala woni hedade ojo deftere de hande joofi mbodandi kam winditade de do deftere e pular itti dawal jurgal wala jettani dawal jurgal jetti dawal jurgal jettani dawal jurgal ara andi min hadi windu deftere mbir jodo raw hadi am jettul kudul gando goro wi yoni windi yankiran danji kudul e kayid danejo gando bindo yoni dum tan kudol e kay do mel deja fuddim dañi windude hankari ko non buludum joju arat jono so tawi ko bangé gora ano barni bino da a fuli a firti a windani sa yino windi ma windani qur'an mi boy mi jade hubindade e wallitim kadi danji kelmendi ko wonno de mi burkina faso jangimi ton pulari niger e nokuji kewdi danni ma afriko ha mbawmi kadi e nder senegal o e gambia na mbawmi ƴettude pulereji mabɓe mbawmi hutoraade ɗe e nder hen pour ngari par ngam so dangam wawa na taw fuuta toranke tan naftorto taw fo kedo pular kedido fof ene naftoro hay ko ɓoyani ko waji goto woni amérique oy kam guinenaji goto yiiɗi no liggade vidéo ji ɗi kañuma hoore muɗum nadde application ji pour participe adda gueɗal muɗum kono wi pular one labtiɓe kamɓe firti ko nden faalare jinoto noon hoto won fuutatoro tan nanata wadde nde kalduɗa ɗum ni hay mo wona pulluɗa hen tigui rigui wawi ene wawi ene wawi pular fuutatoro e mona pular fuutatoro ene wawi ene wawi famɗe ene wawi nan far pular o donc fulde deftere nde firtude nde e ɗemgal bindol ngol ene tiiɗi kadi wadde sawto nde ɓuuri tiiɗi gari ko ma gara ñalawma goto mi ƴettata ñalawma ñalawma hande mi ñalla ɗo ene wadde firo somi gayni mi faya banggueji goɗɗi wona kayre adi firede ille wona ɗo docteur Oumar Ba mbaɗɗa firo ala ala mi haya mi yiyata ha to wiyete jolof taw ko mbiɗa ƴettede lewru walla lebbi ɗin min tan goore lees leɗɗe mbiɗa windama gayna somi gayni mi ƴewa mi joguimi ko matériel am dictaphone am min joguimi dictaphone ni mi sakko lees lekki mi woppa ha heesaji ma nan o joni a taw colli cirkalle gar hon wona noon e ganduɗa ɗum ɗo koye lees lekki mbami ɗum enregistré kon noon mi ñallar windude waɗa ɗum ɗon ɗum koye diwan jolof kemi waɗoyde ɗum taw noon kadi ko añji matéma mi dañ ɓulno moƴƴo kono deftere nde ene namdino ko yimɓe heewɓe golla ɗum kono hande kala mo guittuɗa ko fotino deftere pular kamil pira mbiɗa yo sato wawa satade ɗum alana ɗum fartanŋe wawa jonna ɗum jot hay defte men ɗeɗo tan e bindir hen ɗe ɗum waɗi eɗen nduɗo hen ko heewi kala hen nde binduɗen gayniɗen en jiiɗa hawrtade hen jangguen nde wonnoma en jii hen pirguitte ɗe gandanɗa ne juwa meɗen e nder reedu
dum non ko dum wadi bindo wala bakalo yida hettade dande mudum ko dum wadi non kono non kam alhamdulillah rabbil alamin golal ngal jofi e yettude alla haden damini tan e der chapande jeenay kam e jeenay wala ha do kam en ciwa danji kam lundi do firu wonde dum do wala wala ceerno fu mari nan wodi kay ko min kay yaara ha boy mi yimbe diwi wala wadi yolnde wala mbere wadi dum do mirto kati wala be gollitumi to bangi application ngaji di mi feewira dande mi focca dum wala ko way non kono ha do kam de wonno firo ene hawni min horam pirdo kamilo hande so tawi mi tottitama kudol e dereji yimi firto kaltarmi ko goddum ko firo way non kadi ha tingti demgal galdungal kelmini ko wayno pular ara jogo helmer wotere ara tawara jogini dum fodi kelmi juy jeego nganda hande jeebuda cubuda wotere ndek non so neddo goddo yeni ton e helmer de forno wiire ko ni forno weedi yo andu ko beddi donde yo andu ko de weddani ko ne ende anda yo ko non woniri dum deftere de do ara way artande hen himbe holna de yalti kayre de gasi hande ma won duubi tati ko de gasi kanyume son wo fuf ko danji ko ene waawu mundu dum runkirno min min dañi podoji keedo don non yettere don ko lelol communication lelol communication de bindumi geynumi won rewdaabe ha heewi ko wayno Mamad Li e frère Abdoulaye Li e frère ko ben jeyno projet o ko wonno dum Kamil Bik tiagal dum kaltumi e fedde foulbe Italie gori jolen hawre ko ben jeyno projet o ben ga tidirdumen tidirdumen ha burti maro basi nandirde e dande arti tottumi non lelol communication yo yilo ko ena waaw mul dende kanyum burimi jokkundiri burimi andede ko wayno abou djoben ko wayno amelien ko wayno makelien abou gayen e wobbe wota ko sympathisant ji lelol communication ko ben tottumi kam ilo yo ndo andaro hen be mbadi hen golle payodinde be ndogi hen be dañi podoji kewde won hen julde won hen de jula hen en dañi balle umarade courage meden ko wayno min men biete de Elage Diallo e fedde danniyankobe cidenabe ko boyan ko ran gaddi ballal mumen e halaybe kore jamno derima hen ha feewi ha don hen sahaaji non winndiyankobe heewbe walla won defte kewde bindade ene ndonki muulede enen ga hen rende men fulbe eden jogode don cadele dum ne kadi holko wadi dum en general min mera danji dum mera danji den cadele Allah yettere Allah yettere Allah mere yetto don non madan mudga amar mudga cheikh mar al fouti kanko wino mi mami winndi liggono pular hami tampa hami haaba e duwa makko tigi dum wadi so mi windi deftere mi geyni tan ada hewi dañu mulo mulo yalta mulo yalta eh nde do ne teeli denni de kamilo wona e jungam wonno koy juude wobbe ben badi hen ko mbawno parce que namdi ko famdi ken mulande pour yaltinde 1000 exemplaires tan il faut 8 millions alors dum webay e je wona dañi temedde du nder temeter uji ndere imprimer uji men ni tiidi ha burti so tayi nombre mo tiido ha mo jaltinta o ne dum nin dum wadi lewlal communication deri wadi hen dum tagi deftere de ko wada hen ko pore ji ne heewi ne heewi tabarakallah mashallah hande deftere de wona kayre tan de wodirni hen elle ngam yidde yeede ben be gandanda hore ma woni holbe tiagal leedi ngala accès tigrigi e wawde hebde deftere de e jamna mulirani e be mbawi rewde application bela do ay arande nibbe wadde deftere nde kadi buydi gollal yonu deftere nde fof ko application ngaji di e gollobe tiagal golle am de hol gollobe tiagal golle de be gollar tiagal golle am de ko ardi fof ko yimbe dido goto ne wiye kan hamad kan e amadou kumba ba woni ko amerique kanyum wadi application ngaji tati woto wadan ko application ngaji tati gondo mauritano go kan fof ko mauritanabe amadou kumba ko cadre mauritanien joni woni ko amerique wonde gijam goddo nanton hebbiti golle de kan wiye Mamadou Abdoulaye kan fof ko be informaticien ko wuro jaay mauritanien min en jeeda wuro oto non Hammar kan o mi anda dum meeda yeddum ko kanko yi koy deftam tan mo gidi pular o yer mo gidi pular wala duis pular wi wadan dum application e der play store kala ko yi o noddem mi meeda yide mo anda kam wiye mo wad wona ka bonto pular min ko bonto pular kala ko jiida hen fewnir kala ko jiida wadde hen wad ko sen dañe hen en dendi samere sa heptire wa ya dakmir est-ce que dum non kanko Hammar Kano o wadara ko golle tati o wada videoji kala videoji mo jiida vendredi ene circuler e YouTube e réseaux sociaux ko Hammar Kano golla dum kala kadine application bo jofna avant corps ko wibbo windat ene janga son e qur'an e bindi fof ene men derulla oto ko video e son e bindi qur'an e bindi pular jahata wa manon so wonti ko bangi Amadou Kumba application bo yaltini jonjono wari application ngati application jo hoje Apple
on yaltar ko ender semaine paado kon application gono way Google taw na yar ko edido on kam yalti hande réseaux sociaux di fo na ba dum distribuer kon courage min ne jodi chaaya jogi chaadele be baawa sodde dum no biida hen carte fo sikar maro ko goddum namdi wadde Amadou Kumbo e gidjam goddo nanton we mbam mod Abdoulaye be do hande nana deri Amadou Kumbo ne liggundira e neddo goddo application surtout ko Amadou Kumbo e goddo nanton baba goddo nanton sam jaltini do application joni men jimu on ko kambe gollidi on ko do woni Dakar kam gontu amri kambe gollondirti be do pop ko bon volonté ji arandi ko wete golal ko gollu golal mo jaltan so tawi tan gal weli yimbe be feewi anati jeyde gal hankati kala jogido yiyande yidde bamtu tulor kadi ko dum woni ko biyetmi kala jando e defteram hor noddam ari abou sim yido on wadi fergi terem yido on windar ala jogu defter de jidmi ko biere critique positif ko critique positif taw ada jigi deftere ayi odo golli gollal kanko ono gassa taw awa yi dron erreur mum yene awa yi won pergit goddo mum tan andi tare ko min ji mi jongo ko mi jam bindem kono an jeera ko fergitere way bindol ar fonno wadde do da wada ala wala won do mi jongo ar way yinci den ko hango be do yinci de nangu pewni ta golla yupular yar yeso non ko dum gongdin so wala haddi mi ju mum wadi yubi sa yi go si ko pet poda be jokir jokir ya lawol modum ayi deftere hamme li nana ko dul mum ayi cellu ko ibrahima li nana cellu ko bindin pular ayi deftere hono mohammed jallo nan do dedo deftere wirende sawru ayi nde ayi hen jimi den bay faayi dinde ne dewa he dakam woni ko amriko su to kos sa yi dum a hori hen el sa yi el mo jida heno andu ko kalo fergito ko bindo ta kala mo no wobo no wofa no wofa wadde non so tawi ko non an yettu tay ka jiddu gollude kay a handi hakkille ma wala bullo ma ne sibi bullo mudum yo ko golli ko wonane tuug norde jawta yeso ko dum nawtata gam yeso ko dum developi science ko dum developi demde ko dum developi nahu arabde fuddoronde wonani fuddorno grand mère français de fuddoronde wonani fuddorno jigi ko processus mudum ni yari ha yetti developi demgal fokkere ko non wadde tay kay deftere alqur'ande defte kewde jaltine hen wala gande kewde ne jaltine defte pulade e français et arabe et français tay ko ran ko qur'ana bara traduire ma won chapande na deftere ha goranda temeden foti kono yi ha made valider deftere wotere enenne en dañi hande deftere won pirade pulare ha hewi wona dedo adi fulete mara ko dedo burimbe buri dakmitade to bangi gaddinaaji kono non docteur Oumar Ba windi deftere mudum gila e 1950-72 te wadi préface ko Senghor wobbe defte nan don binda ha hewi ko way non taw ko puranode men jiya ka heddi ko firo eggintengo e arab e eggino firum e français min eggintum firam ko e demgal qur'ana direct yel ngal won eggino firum mudum taw ko piro qur'ana par yeru joni mum mamurtu so firi qur'an itadum ko e français wa tay ndo parce ko wawa arabo goddo baado non fuloji di gonata goto firoji di gonata goto di gonata gotum a parce ko on itti ko e demgal gal to demgal won ko ngakkinta ton an gittowo e sewnde o e jaha joga mbaɗa e londe oɗo ara itte e londe maɗa tottoye ma wonko wayli hen e ballongol haade mum yettade tigi tigi rigui ma wonko wayli hen e ballongol haade mum yettade ne handirta ni hen eywa hande so tawi neɗɗo yiiɗi hebde deftere nde holɗo rewata kadi holno foti deftere nde jarata deftere nde sa yiiɗi hebde jara koye lelol communication roguere adan nde yeeyama gassi jirama keleji ɗe ko kamɓe jeeyata son ko deftere nde clé ko 5000 deftere nde jarra ko 10000 ko Hammar Thiam wala sa jokkondire waɓe na hammilina Abou Diobe ne wobɓe lelal communication tan mo kebɗa hen numéro mum fof sa noddino waya ɗo e 25 nduɗo yaltata deuxiéme ɗum ɗo yaltata ko 25 nduɗo ene wawi kadi ne ma won kala édition mo jaltinmi garoyowo o kadi ɓurata yuɓɓude waɗi noon ma won ko jiimi toon mi heñomi fewnita haade on yaltude haade nder roguere yaltude guila e son ha joni aɗa sahto ɗum gasata saaro gasata saaro ko ma jeɗɗa 4ème 3ème édition de saaro gas deftere sell bindo farais bindo arab bindo ko yiɗi fof e won parce que ko binduɗa ko sa reftima hen aɗa jangga a wawa ɗoya tan joni suratu takwir ñande foof mbeɗe heeɗo mbeɗe hetto kono noon wonɗo mbannomi ɗon hunde seeɗa e wonko tiifino ɗon tiigui ɗon e nder hakkude aya nogas e nogas goye sappo e jeenayyi mi yawano yiɗu mbeɗe heeɗo o jo mbeɗe tiima e kamil o kono koko wone hakkillam ko janggarmi en wirtoon ɓenna ha Hammad kan ñande nde wonɗo no kañum sene waɗa montage vidéo e audio waɗata ko helmere e helmere on yawi signal demi on tan kadi wawi signal demi tigui rigui so signali kam noon mi heñomi fewnir ɗon mi watta nden noon di surti ko édition de professeur Aboubacar Moussa Lam o wi deftere so waɗa 3-4 édition wawa sellude wawa gasde ko wiyete foot ko te foot wona ɗum ñafnata wona ɗum lonata deftere ala ko yimɓeɓe gandu aroyore fof roguere fof heltude nde ɗo roguere yaltata ko ɗo ele 25
nden ma wonko se ndero wonde ar yorde ngel ma wonko beedume hande jogi golle der bangi application ko ba amadou kumba ba e musiddo makko bo wadata gondo do eno e plus hamarkan ma gaynu rogere jozo ammo do e korka ko jida e video ji di o jarripto taw ko sa jeewi dum tan bernde ma hecci dar hen beedda yidde qur'ana beedda famde qur'an dum ko hamarkan gollad dum application ngaji dina gasi application ngaji Google a dum den heddi tan ko Apple gasar ko do e une semaine bimbi e ko nanmi ko boyani ko donc eden nyaago nobe Allah mojjere en beltima e golle de application ngaji di so tawi neddo yidi e lemi yi wonde ko 12 euros neddo wadata wala 12 euros pawdo ne hadirta ni yanna dum woni ko neddo wadata kono non aussi mabbe kolla do be mbawata rewde dum woni ko mbinami Amadou Kumba adan binomo so wadi application ma anu hewbe mbeda andi wombe gay Afrique nganda sodirde carte visa tuganma gila hanke ha hande tug mali wala wombe hedde Gabon wala Côte d'Ivoire wonno dobe mi tan biya nganda ko woni carte visa hono wadirte adan di badon am gonnodo rotane jollof wala woni hedde Belel Ourdi wala en woni hedde ladde jelgoji Burkina Faso sa wi dum ko carte visa sodirte wawa anda dum ko dum non wari won application mum bari ko code name wari ko inde ko inde joom e code woni hen so be dokkimi inde ne e code or na a telesar sa be melda fo gonda fo dum ala sodde wonno ko ma keba code on application wor ko code tan cokolda inde Camilo e code mbada hen nana telesarja Camilo kono on won mobe totti won be totti tan be jida welli dum joni application o do Google ala sax jo carte bancaire hande ko jila hanke ha hande de application wada yelti ene animi yimbe na nodde te min horami andan wadirte mi ala carte bancaire mi anda carte duru ngoyanno mi hen ko mi anda carte bancaire sensibiliser tawdi ko application ngaji jidem gollude application o way wadane tan ko wombe cagal leedi be wombe european american hadde Dubai en ben mbay waddu ngati kambe so be belama e be jogi katande wode carte sodde kono nen yimbe meden jetto kalis wadai pos wala wadai baknel mudum non tigri ada wawi ittude deftere de kola yimbe ayawo ngobbe bawo yide deftere de ne hadirta ni yanna dum do woni deftere de do woni deftere kamil kola inirta de ko alquran teddu alquran teddu waylo tak awa wadan dum titon ko nen woni yide mo rabu winda wala deftere winda ko deftere traduisan wadde non kala bindo deftere so windi deftere ko ro jabu deftere o wiende do sa yetti deftere mathematique a firi dum hisa wana an windi ar way fila de binaji ko ser bismillah wa en wiende inde Allah jurum der jurmoto jetto ji ngode ni Allah jurum binde jurum der jurmoto ko antan min dewat e ko antan min balli kin tun ko ya handu min e lawol poccugol lawol ben be dakni ta te gona tikana be te gona majju ya amin ya rabbal alamin non na siki ala bandirabe musi be tete be hinde la ni wodam ande ko ceerno men winndiyanke na ande ko witiyanke na ene ndero yalla dungu balla makko ina batene makko ne tawno le dungu de sohli wa be mo woni na haalisi ni yaba non na onon mi be le dalaw mbatte hakkilaji e be ne tawno waaji goto o wi wonde le ñu so ala sagata e yarli ni andu be wakili ni ngol ala jamu e sirgi ni be ngol ni ngol mayr ko ngol ni ci jiri ci be jiya ni jiya de ko jiya hore jiya gorko e to wala ko ngol ko non c'est très important yi bangal dum non onon kala batte hakila mo defte kewde nan do jiida tan e dero defte kala hen ko do sohli so tawi ay isa sodi deftere de anni si ta ne taw mo fuddi ke wiide dem ngal so janga ka janta ka janga ta te se ne dira bindo na na tibi o mayr ko jiddi non ci kala ko ngol ma ci ke wala der buddi buddi ya ni yawtere ben e hol era mo barta e kadi hol ni muruj min de be bawata itude pour bawo de haaji ni rewde ha bawo hebde rewde sa e li nyane won gardo nan do gam to ci muni won ma telephone ey ko arli foko yettude titon de tv e hirjinde yimbe mudum yebi yam ko mu yonjeb kan so jebi kan yo tojjudo tojje he ha wi am ni singi hendo woni abone be tinno kadi ne be ketto jewtude ko yewtete ko e hirjinde kala jewro jiddo wadde ko marton ko yo ummo yilo yo be en baawa andi sa sobi ya def ala sa njaa jeer jilo da cakkudi ngadda mene min tawara hay gor yo ar yaltin min tel walla yar wadde min interview ko anta tawarni wala noddani wadde sa wala noddani min wala hen hay
joker golleta wadde non kam karane hebo wala jiddu foyar sa ari tan min bismo ram ko fuurangi garda ko de jeeda kala nyalama mu jimi jimi doranir dem ba kula gila radio ji haa bangir gol so ari o yetti ma ko buran nyalum buran welta wallahi sa yiide mi neddo gol parce que be do dindum yiddi dindum mi haare dindum mi ju dindum mi faandare wadde be so be nguri mi wurata so be teddi mi tedda so mi yibe mi teddinto bi ndek non basito mi yimbe be ko yebu tinno be darano dem galgal yebu tinno kare ko windire ko be cioda yebu tinno kadine be gussa e der leñol ngol ko wiete france yagal ko france min jidmi tan ko kaaren gulube go mugulen ala deftere sodete horo wonde bindudo ndi biara o ko darido en gol yidmo horo wonde gomuyel makko a hadaka yidde kon hono falso ma wad horo yettu neddo biya ko horo cuptida e der leñol ngenndiyanke ma ha ubba heddibe be heddibe biya ka nyuton woddum mi rendo woppu dum enen fori wonde jabbal men tan ko pamtude demgal e pinal se dum wuri tan leñol ngol wurata so dum may leñol ma wadde non neddo mo bamtata o yidmo tawde o golli ko mo foro yideede teddino mo tawdo golli ko for teddinede kon andu won goddo nanto won makko no golla ko gollara ko wadde sa yidum wottor dum hen so jaydi yanki mudum so windi yanki mudum so habi yanki mudum so hirji yanki mudum so no mogi yanki mudum kala ko way wonde a hadaka yiddi jum yiddi de ara nafa dum kon no yiddi de ara har ma yiddi hay goto goddo ko dum yimbe be pour diwtude e dum gal fansiya gal min yiddi na dum horam yiddi na dum ko hay ngindi en gor taw makko ko teppata addata ko ko wiyete lowon lowon e cefe cefe ko yimbe be hankari ko be tan jiddi ko be kaldere ko be kedo ton ko be dum nin tun non dum bamtata demgal bamtata demgal ko yimbe be fo be jiddindira radio fo ko potuda kedda yimbe tinno radio ji di e teleji di e youtube gunde gonde youtube di ha ko wayno pindi hande dar narbe buke o be tinno be cemo hen be batta yebde gari so tawi awi neddo walon telefoon do ani jall golan bat patam lewal ngal wadi ngal kor radio mum nan don dum nan don en for dousete jomon o so tawi o wadi gellal porgal niene horo jewmo kanko o jewmo ko dum do jinno da e leñol ma dañ deñam fiindi nan don hande dañi buki dañi dum do yimbe cewu hen deux tv ko fodde ndu fori wadede ton publicité ha badanno ton gol mo beedo hen teddugal mo beedo hen kadi jom gallo beedo beedo kadi gar kadi dum fori way wonde onon kadi dañon publicité ji dañon balli balli woni ko masito yimbe be kadi ko yettude Allah yettude e jaarde mon e garangal mon do e wattorde mi yimbe be ganda non ko ko onon tan teddi kono mo ngardo no gam ala no way ala no way dum non badrabe musibe teddi heedi be haaji dara da ko bodam da taw mo mo yindi ceerno bu sita en way wonde bu ko awe na taw no ma sha Allah wo ko golli ni dum non ko ne biye dana ingen niwa nyaganta ke Allah hewdo do nyaganta Allah bu bidde bagal haaji nyama dum non en beltini mo kadi badrabe debbo da taw no ko kanko yewoni en numero ma mawrokiya yure ko habsat li taw non ko almuja hamidi haa do me ko habsat o na wala fi o ne goral non en defti mo mo fi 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 non badra ak musibe te de hedi ni ko emission men mo ngana da hoore na la joni ko paandaale yonta non ko gii mo sey mo musibe mo mo amadou kume kany do on do wala biya tije du a gongol kongol wata gongol ela o gongol ere nyaago badiri ko on do so gongol ne ko ma haa ta jotta ko jabale jiati on jaa.